weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to silla e nder galle Demba Hudu Tall ko on waktu yoni ha to Sinthiou Diam Diara e nder galle Mamadou Ndiaye mbiyana général Ndiaye eko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal jonde hanki hakkude hoorejo jagaɗo leydi Sénégal kame syndicat ji heedanɓe gollotoɓe ton to Grand Théâtre wo holliti o saaha maɓe toppito ɓen gollotoɓe leydi ndi ko heddi ko haalidi ndi weloya kamɓe kala noon ɓe jewtidi wo holliti aɓe gudditi gam kaldigal hakkude maɓɓe ɓen joguiɓe pelle taw ko heedanɓe gollotoɓe nder leydi ndi Sénégal to leydi Mauritanie gouvernement leydi ƴetti pellital heblude yogay ɓen handicapé en kene tolno e 100 millions koppareje uguiye kidde ɗe woni ko jogori waɗede hen holliti ɗum ko joom suudu hoorejo leydi kame jagorɗo golle leydi Mauritanie to leydi Mali koɓe 150 nangaɓe hen 150 ko debbo taw kadi ko iwɓe leyɗele taariɗe leydi Mali taw koye funtaɓe laylayti rendo ma ɗaɓɓane golle walla ma ɗannine faade Europe taw koye funtiji mawɗi no feewi to Guinée Conakry caggal ñawore makko ñalawma hanki o kanko on gonnoɗo hoore jagoɗo laamu professeur Alpha Condé woni Ibrahima Kassori Fofana hujjiyankoma kolliti jadani ndeɗo henna ñawore maɓe noddi ɗum ko ɓuuri yawde kabruji men jolam jabiri jaaleten koye musidɗo men Alhassana Oumar Mbothia musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen ko joom gande kawnide cuuɗotoɗe e nder leyɗele woni Mande Massa Keita joom gandal kawnigal an jiilotoɗo kanŋe jiilotoɗo jaama walla boksita sa jokkodire Mande Massa Keita so wannima ko waɗantuma ma yiitu ɗin ngaluji ɗi jiilotoɗa e nder leyɗele kala Mande Massa Keita gorko pullo hen bange Mali ganke hen bange taweteɗe to Ségou ene tawe nder leydi Mali kettinaɗo e nder windere nde ko wayno Mali Côte d'Ivoire Afrique du Sud Angola Zambie Mozambique RDC Congo hay nokkuji goɗɗi kala Mande Massa Keita ko joom gandal kawningal mbuɗo yamnotakoma so wannima oyima yaruni yilorni hen ma yiitu jaama walla kanŋe walla boxit walla gueɗe ngaluji kewɗi ɗi jirotoɗa e nder leyɗele kala sa yiɗi jokkodirde e Mande Massa Keita joom gandal kawningal ngaluji cuuɗotoɗe nder leyɗele mbatta ko tonggode leydi Mali 00 223 76 68 45 99 walla mbaɗa 00 223 capanɗe jeɗɗe jeegom capanɗe jeegom e jeetati capanɗe nayyi e joyyi capanɗe jeenayyi e jeenayyi joni joni jokkodira e Mande Massa Keita joom gande kawniɗe salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine made weltare TV ceerno Amadou Tijane Diallo ne safara rafiji kewɗi ɗi jiida ciirola wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala gorko mo melga wuuro jinneji ko jaadiɗo ɓala waɗa dalwal kala gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe ceerno Amadou Tijane Diallo ne yawrani wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe sattoraɓe dewle kala ceerno Amadou Tijane Diallo ne yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceji musoje ɓalli guloji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tijane Diallo ne yawrani ɓen wonduɓe prostate hay sinno prostate ma koko yano ha ala ko heddi so wona no opéré so tawi on jokkodiri joni joni certa hen ha laaɓa taw sekaka gorko mo melga wuuro jinneji so tawi oɗon maldana ko mbawɗa wondude kala balɗe tati taw ka wi alhamdulillah rabbil alamina ceerno Amadou Tijane Diallo ene jogui leɗɗe ɓeydoje gorago ene yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leeci kala
e on fannomo jogii leɗɗe façon ŋaji ɗiɗi hen façon goto wiyete ko meeɗi moosa ƴettat ɗum joni moosa no furo façon ɗiɗaɓo o wiyete ko yeddi ƴeewa ko leɗɗe urateɗe awra ɗum joni mbiya alhamdulillah gorko mo melga wuuro jinneji ene tawe oɗo saaha joni to Paris lamorgo leydi France sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 66 27 gorko mo melga wuuro jinneji base mum tawe to Dakar en tawe ɗon miñi koni wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum téléphone ko 77 714 94 15 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Nouakchott legal biyetegal Samia étage ne huccite usine plâtre numéro on ko ɓii ko tawateɗon mbatta ko 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91 gorko mo melga wuuro jinneji gam hoybitande tawateɓe la polpolol dande maayo ɓe Mauritanie Sénégal base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala taweɗo sehil makko ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta 77 537 79 28 ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji mbadden dando faade makko. taare ki lekki gorelte safruki ko heewi hande o e nder windere nde kala gorelte ko haako moƴƴo iwruko to kordinoro ari ko safrude e wallude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte hewɓe safortoɓe kolliti jiitimi hen koye mumen joguiɗo AVC jogui cardiaque mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru e kala ko fate ɗin fannuji kala sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah neɗɗo tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam ngam ɓandu musde jokkodire gorelte ko haako moƴƴo ayi tat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte sa yiɗi hebde hen kollaɓe jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala ko gorelte safrata kala sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte so tawi gonɗa koto Risatol jokkodirta koye galle ceerno Yahya Ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo woni Madina Gounass jokkodirta koye Amadou Samba Lo mbatta ko 78 119 00 65 so tawi noon gonɗa koto Galoya jokkodirta koye Aissata Touré mbatta ko 77 218 09 98 so tawi noon gonɗa koto Aslem jokkodirta koye Mamadou Dimoya mbatta ko 78 289 03 90 so tawi noon gonɗa koto Pikkina jokkodirta koye Amadou Isma Ndiaye mbatta ko 77 426 68 04 so tawi noon gonɗa koto Melga jokkodirta koye Abdoulahi Diallo 77 714 94 15 so tawi noon gonɗa koto Marsi Boubessa jokkodirta koye Amadou Diallo 78 219 72 54 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 05 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen jaam. aadi bil aadi sarade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi ma aadodire jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓalawal edanowal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo woni newiɗo sanne ceerno Djiby Sy ne safar rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol wonduɓe kista wonduɓe fibrom dogam sita rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne yawrat ɓeena worɓe ma rewɓe worɓe wonduɓe debbo seyɗani ma rewɓe wonduɓe gorko seyɗani kala
ceerno Djiby Sy ne yawran ɓen sattoraɓe dewle omo yawrani kadi ɓen ɓe arsigaji men kippi weddaɓe korte wonduɓe dabaruji kala ceerno Djiby Sy kollaɓe reedu ko mallaɗo woni newiɗo sanne sanne dendagal rafi mbawɗa wondude ceerno Djiby Sy e dendagal haaju mbawɗa jogade e ceerno Djiby Sy on ɓurodirta ujunnaji jeegom ugoya so tawi ko CFA ɓurodirta ujunnaji ɗiɗi CFA woni 10 000 francs CFA ceerno Djiby Sy en andi dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha joni o arti omo tawe Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to base makko leegal nettekka sara jeere nettekka ceerno Djiby Sy ene yawran worɓe usraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leece kala e on fanno ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe wiyete ko Muuɗa Hirna ƴetta ɗum joni joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina ceerno Djiby Sy ko newiɗo sanne ceerno Djiby Sy so yannama ka miskino safruma ha mbiya wen tawa hay mbuuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula pewnaɗe bawɗe neldede kala leydi e kala continent to mbawɗa wonde ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko indema inde nene ma dokkatamo haala ko wona nder ɓerde ma ha cikka ko toon hoɗi so tawi ko leydi Mauritanie ko ujunere ugoya walla cooda kartal crédit ujunere keefa neldamo kalnamo indema inde nene ma ko heddi ko ɗacca e juuɗe makko so tawi ko tawateɓe leydi Sénégal ceerno Djiby Sy listihara waɗirta ko temedde ɗiɗi CFA woni 1000 francs CFA omo jogui numéro makko weef ko numéro Orange Money mbatta ko 00 221 78 128 35 98 ceerno Djiby Sy sa yiiɗi jokkodirde e makko numéro makko téléphone mbatta ko 47 22 80 84 ko numéro makko appel kadi ko numéro makko WhatsApp so tawi a ronki hebde ceerno Djiby Sy aɗa wawi jokkodirde ceerno Alassane Sy ko miñi ko kamɓe gollotto ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ceerno Djiby Sy ko malaɗo wune ceerno Djiby Sy ko newiɗo sanne mbadden tan no faade e ceerno Djiby Sy kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawde nogase jeetati colte hitande ujune ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital mine ɗemgal Pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karalagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba Diaynde Weltare TV Weltare ɓiɓɓe fulɓe ene wiya mon Ramadan Mubaraka onon hettiyankoɓe mum e duusuji mum e yaadi e mum kala ɗo gonɗen enen kala mbiya tan yo jomiraɗo rokkumin natirde e ndu lewru teddundu jaam e kisal e ɓuural ha jettinen jaam e kisal e ɓuural taw moni kala ne heeɓi fandare mum e ndu lewru Allah teddundu farlandu e dow meɗen Diaynde mon Weltare TV ma ɗoftodire mon guilay kumpital mon ha yettanima kadi jewte mon tarihaji annabaɓe e ɗin fannuji kala ɗo gonɗon onon e Diaynde Weltare TV kala ene wiya mon bisimilla mon ha joni kala e mon joguiɗo ko ene sakte guila to banggue ɓanguino ko wayno publicité ji e goɗɗum kala Diaynde mon ne bismi moɗon enen ngala e ndendi Diaynde ne wiya mon bisimilla mon nde nangotono e Diaynde mon nde tawno Diaynde koma ɗofte koma duuse baɗowo Diaynde koma rokke yajede fartaŋe duusede nde wawa rokkirde ko yiɗi rokkirde ko kala gattaten ko hanki toon to Grand Théâtre hoorejo jagaɗo leydi Sénégal Ousmane Sonko ɗum ko caggal nde rokkodirno aadi eɗen pelle taw ko pelle syndicat ji leydi ndi heedanɓe gollotoɓe caggal nde ɓen gulliti hewɓe ne guitte e golleji mumen kadi e joga kulhuli walde jabɗele ma guste e kulhuli hewɓe kadi ma jogot joɗade taw gollaki e kulhuli kadi ɓeydugol cogguji ma muuse e ɓen taw kadi ganduɗa ko heɓe ɓe jobdi taw kadi juuɗe men towani no fewi ɗum jeeyi sababu noon nden jonde hanki nde waɗi gooɓe jiile mawɗe no fewi ɓen syndicat ji kolliti kulhuli men oɗo saaha e laamu ngu danene daari gam ustude ɓen gollotoɓe laamu ngu taw kadi ko on jagorɗo faggondu kame jagorɗe kewɗe ɗoftirode Ousmane Sonko moni kala suuti toon konnguli mum kanko on hoore jago leydi Sénégal o holliti ko gonga o saaha leydi ndi ne muusi caɗele ne goodi kono maɓe ƴeew peeje kala beele ɓe mbawa toppitade ɓen gollotoɓe kono kadi oɗo saaha
so tawi leydi ndi weltoyi ɓen ittaɓe moni kala ma arte nokku muɗuma ko wona ɗum ko eri tan ko kala Sénégal naɓe yo ngar dardo e mabɓe kamɓe kala ɓe gollo addaniɓe ɗo henna otoji walla galleji ngarɗuɗi addiɓe ɗo henna ko wallidde kala ɓiɗɗo Sénégal najo ɗo woni ha yito hoore mum hewɓe hen noon kolliti ko ka tan haala rewannoɗo jamma ñalawma ko ɗon o holliti o jaɓanani wonde 50 oto e nder gollorgal makko ɗum kala noon ko tindemo caɗele genni ndi leydi Sénégal ɗo ganduɗa hande leydi ndi o saaha kala maɓe ƴettuɗo konngol wiyata ko ɗi duuɓi kala ene gasa ma mettan gurdam wonande ɓesguji Sénégal naɓe kala gartatena koko fate banggue Farba Ngom woni Mouhamadou Ngom maire wuuro Agnama mo ganduɗa hanki ɗum ko caggal nde dari épaule caggal nde dari yeeso peule yeeso peule taw kadi ganduɗa ko judiciaire financiére ɓe ganduɗa ko ɓen toppiti ɓen walla ngaluji guittaɗi walla ni derguitaɗi walla ɓen tuumaɓe eɗin ngaluji caggal hankkide dari e yeeso on juge haala kala haalama kono noon ɗum ko caggal ala ko heddi so wona on ñawowo ƴetti pellital nawde Farba Ngom toon to Robosa Farba noon holliti ma tottuɓe ko ene tolno 54 milliards ko prix franc CFA on saaɓe jokka loskoji mum kañum yahay haajuji muɗuma hande loskoji ɗi gasi kala so tawi ko rewra kone woodi ɓe nanggamo so tawi wodani ɓe tottitamo kaake makko ɗum noon koto banggue kuuɓeji immeuble ji taw ko dariɗi jiso noon holliti hay loppet ala hen o saaha mo tawi toon to Rebos waali jammum gadi to kaso ko wona ɗum ko noon avocat ji hujjiyankoɓe koye wiide maître Ndoye ɓoyata maɓe kuccodire jaydiyankoɓe kamɓene ɓe jaltina konnguɗi mabɓe hande o noon wonande bismaɗo toon to Peul taw kadi ganduɗa ko fati e banggue rewindiɓe taw kadi ko ɗin ngaluji dirtinaɗi ko Dahirou Sarr mo ganduɗa kañum nen rewra koppareje jonde no fewi ken tolno 51 milliards oɗo saaha mo gonɗen ma en kettoy ɗum e nder kabruji men garayoji so jomiraɗo Hadji Lat Diop eɗen gandi kañum nangganoma guila novembre 2024 mo ganduɗa ne joofa peɗeli taw kadi koye koppareje kewɗe no fewi kañum ne wonno jaagoɗo coftal ɓalli e laamu Macky Sall kono kadi wonino gardiɗo lotori hanki kañum ne ɗaɓɓino avocat ji mum beele ne ɗaccite hayso tawi koye dow sarɗi ɗum jaɓaka kanko e Farba Ngom kala ndendi suudu taw ko toon to Bos gonnoɗo hooreji leydi Sénégal hono Macky Sall yalti e deƴƴere mum nden yewtere waɗi ɗum koye jayde wotere wiyetede Jeune Afrique o holliti noon wonande loi amnesty mo wanno ha jeeyi sababu ɓen yaltuɓe kaso ɓe jeehi sumgoji ɗum woni annima ko tan ko jafodiral e jarodiral beele kadi sumgoji bannoɗi hitande mane ndi e nder leydi Sénégal ha kamɓe kala ɓe mbawa yaade sumgoji ɓe jeehi sumgoji ɓen yaafaɓe jalti kaso gañima o saaha haala gasi woni golle tan ko yoɓe gollu ɓe gusta haala ɗum noon caggal nde namdal rewi ko fate cour de compte jaltinɗo koppareje kewɗe dirtinaɗe e nder leydi ndi o holliti kanko on gonnoɗo hooreji Sénégal Macky Sall wonani ɗum tan koye ɗemgal Ousmane Sonko ala kala nodduɗomo haalnimo ala kala ko tini hen to banggue wonande on cour de compte ko fate banggue ɗin chiffre jaltuɗi o holliti ɗum ko chiffre no wawi wahlitede kala saaha no welda kala ɗum ala kala ko ƴenƴinimo haydara jaynale namdimamamo o saaha beele o ala kulhuli rewredemo ko fati ɗin fannuji o nanggue o nawe kaso o holliti o hulani hen haydara o mona Maroc kanko suuɓi wonde Maroc on wayade France on wayade Sénégal ala kala ko huuli hen haydara so tawi haaju makko ari e nder oɗon sifa kala o yanñima e gonangala leydi ndi Sénégal kanko on gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal ñalawma hanki o hoorejo leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Faye tawama taw kadi ko toon to musée to musée des civilisations noires ɗum noon ko uddidemo toon taw ko musée mawɗo no fewi inniraɗo nelaɗo men tedduɗo sallllahu alayhi wa sallam batte e ganni e asko e tariha mum kala woni ko waɗa toon taw koye ballal Arabie Saoudite taw rewni ɗum koye ligue islamique beele kadi wawde andude holiɗo henna culture annabi men tedduɗo sallllahu alayhi wa sallama
tuuba gouvernement leydi sénégal ne heɓano yaltinde ɗum e caɗele so tawi ndungu ari jeeyi sababu hanki o jagorɗo ndiyam Cheikh Tidiane Dieye waɗi toon jillu mum o dañi joɗodade e khalifa général mo Mouride ƴettude peeje nokkuji balduɗi e tuddirɗi diƴƴe kala ngam ñawdude ɗum ko ɓuri yawde yaccade ngam faddade yoga e diƴƴe so tawi ala ko heddi so wona on saaha yonti hen jeheten ko ha toon to Kaolack teskama hanki o ko ene tolno e sukaɓe rewɓe 12 woni yanɓe toon koɓe mbiyata épilepsie taw kadi enen mbiyata barogala ɗum no waɗi koye waɗi koye CM2 taw ko Valdior Ndiaye ko toon ɗum waɗi hanki o teskede lekki mawkino wonno ɗon kin lekki caggal nde sumi deyi sababu en sukaɓe jani toon ha sapeur pompier nodda hen siftinde mon ɗum wona boulet e nder leydi sénégal heɓen mbiya ko jinne Maymuna rewata ɗon taw koye sifa konnguɗi maɓɓe kala to Thiès wonande préfet walla ni mbiyen to Thiès taw kadi ganduɗa ko gouverneur région de Thiès Sayer Ndaw yuɓɓini jonde kaldigal ɗum ko hakkude remoɓe kamɓe aynaɓe taweteɓe e nder on diwan kala teskede kala saaha pelɓodire wonande remoɓe aynaɓe o holliti teskede caɗele mawɗe ne keewi hen ngal kaldigal hanki kala hen kalɗo cikka elle ko ɗo caɗele ɗe goni o holliti maɓe jokku nden jonde beele jaam duumiɗo ene ara hakkude ɓe hoddiɓe demowo kañum woni gaynako kañum woni demowo tana musɗo baɗɗo hanki toon to Diourbel leegal Madinatu ko toon sukaɓe ɗiɗo wona sukaɓe ni ko mawɓe ɗiɗo M janka ne wondi kadi SS Niang ɓe ɗiɗo kaɓi ɗum ko M janka mo duuɓino gasa ñaagui cigarette MSS Ndiaye walla mbiyen SS Diagne mo duuɓino gase ɗiɗi o ñaagui on cigarette on sali hokkude mo hen caggal no ɓe kaɓi yimɓe cerdiɓe caggal no o arti omo jogui laaɓi o fi on e dande wasi fittanu mum kanko o nanga saha mo tawa e juuɗe gueɗe bolle puyɗe o saaha heewi yoɓade pittali sukaɓe hewɓe jeheten ko ha toon to Kidira yidde Kidira e falde Kidira kala o saaha ko sukaɓe mabɓe nde janggata jangre dowroɓe ko wayno science et mathématique ha jomen gona mawɓe no fewi gam teskede hewɓe hen jangguinta tan ko ha gona jangguinoɓe taw ko jangde lesre no fewi ɗum jeeyi sababu ma en ketto musidɗo men Amadou Diep gawlo ɓalejo ko artani men ko fati en jillu waɗango toon taw koye hirjinde sukaɓeɓe haaɓe keeɓa jangde moƴƴere beele yaltina diwan o kala e caɗele. weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ɗo e Kidira e wonde collége mo Kidira hande gonɗuɗen ɗo emo gandanɗum ko mawnen Buulo Diallo Buulo ñalawma men hande ɗo enen jinmi andinde ganduɗa bandiraɓe holko saabi ñalawma o hande e mbiya tan Amadou miñam e mbiya alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin hoɓɓe men ɓe gaari e jaam ɓe jettima e jaam ɓe tawi en jaam yimɓeɓe population fof darima jaɓɓimaɓe suka e mawɗo debbo e gorko e sababu ñalawma o hande noon ko teddinde sukaɓe non seulement teddinde sukaɓe mais teddinde ɓiyi en woni Bocar Sow kanko inira ñalawma o kanko woni parrain e sukaɓe addiɓe ɗo noon ko won ummiɓe Dakar ɓe goni ko terminal ɓe mbaɗata ko mathématique science kañum e matière scientifique enen noon sukaɓe men hewɓe hen mbatta ɗiɗon matière uji kuccata ko littérature ko wiyete littérature woni janggingol ga ma janggude histoire uji en janggude gueɗe minen min jiiɗi joni ko sukaɓe kucca e science par ce que saɗa wona ingénieur ma aɗa wona informaticien ma wona docteur woni docteur mo woni médecin koma mbaɗa ɗiɗo matiére uji eɗen yiiɗi diwan men o heewa ingénieur uji heewa doctoraɓe e ɗum noon ko guila joni ɓe puɗɗe mbatte tette ɓeɗe noon ɓe gaari ko pour wadde ɓe tette e kollaɓe ko matiére uji ɗi ko tiiɗani ko yoɓe tinno tan soɓe jiiɗi janggude tan ɓe mbawi janggude e kamɓe noon maɓe mballuɓe ɓe gaddaniɓe defte e so ndungu so école fayi uddude maɓe nawɓe Dakar ɓe nawɓe e nokkuji maɓɓe laboratoire to janggete to watte expérience ganduɗa ko yimɓe alɗuɓe tan anduɓe goni toon ɓe kolla ɓe vraiment matière scientifique ko ɗum ɗon ɗo ndewata ha mbaɗa découvrir kiɗo lekki mbaɗa découvrir kiɗo lekki e ɗum woni sababu hande argol maɓɓe
wonno ko toon to kiidira ngam hirjinde sukaɓe ha daña gande mawɗe no feewi beele mbawa ƴellitade sifa gande kam e leɗɗe e nokkuji men kala taw ƴetti haala makko ko Amadou Diop gawlo ɓalejo jokkere enɗama kiidira jeheten ko toon to wuuro teddugo Madina Gounass taw yen toon Amadou Samba Lo to legal sifa o hanki ko batu wonande ceerno Ibnu Oumar ceerno batu o noon faati koye heɓanade daka Madina Gounass mo ɓoyata so haaji jomiraɗo Amadou Samba Lo to Madina Gounass. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sara Abdoulaye Sarr mi salminima kadi mi juurimama mi salmini denndangal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV Weltare fulɓe andudinma Sara Abdoulaye Sarr kabaruji men ɗo e nder wuuro teddungo Madina Gounass ñalawma alkamis hanki o Sara Abdoulaye Sarr batu mawɗo yuɓɓinama ɗo leegal sifaw ɗo jimamo ko to leegal sifaw e gardugol ceerno Ibnu Oumar ceerno denndangal o ɓesgu wurgo kala ha gursulaje kala mbawi tawtorede nde yetta noon e on saaha takusano yetti ceerno Ibnu Oumar ceerno konko addi bato o wawi famminde yimɓe haalande yimɓe holko woni sababu bato ko gam heblanade Daka hittanduji ɗi e nogas joyi nder hittande gonɗen Daka o ari Daka o yettima wadde ɓesgu wurgo kala ene siftine ene ñague goto kala nde waɗeten junggo muɗum gam goto kala wawa wadde junggo muɗum ha timma beele Daka so yettima tawa hunde ala ko ngakkata ala ko mankata wadde noon bandiraɓe kala gaari hen no moƴƴi sukaɓe machallah gaari kono kadi mbaɗi juuɗe moƴƴi ɓe mbaɗi ko haalisaji likkitde machallah ɓe hen ko gayi ɓe ko beyi ɓe ko baali ɓeni ko gawri hay woɓɓe ni ko kartaji mbaɗi beele ko adda ene fewnire Daka o wadde noon sukaɓe kala woni weltare men wonniɓe ɓeydare beltima no feewi ɗon juula takkusano kono kadi e waktu kadi futuro wadde banda foof gaari e keewal e peewal kono kadi mbaɗi hen juuɗo ha joni noon oɓe ganduɗa ko keeɓani arde kolliri so Allahu lamɗo jaaɓi to wiya yo nawi to ma ƴettu kartaji nawa toon kono kadi ɓe ɗanniyankoɓe kadi machallah nani erago nani erago ceerno ngo kamɓene kadi so Allahu lamɗo eɓen hen e nder groupe maɓɓe WhatsApp eɓe ndendina so Allahu lamɗo ƴoyi Daka o yettade taw koɓe ndeni ko waɗi fayida kadi ɓe mbawa ɓeydude e ko daña hanki ko Sara Abdoulaye Sarr banda foof gaari e keewal e peewal woni weltare mawde nde wonno Sara Abdoulaye Sarr laamu ngu en heewi kalitade wadde bite timmuɗo baɗɗo fayida ko fewte Daka o oɗo saaha noon hay birto koye lawol woni kono kam so yettade ko ɗum saabi seeɗa ɓe mbi wadde yo nden enen kam darden koye men mbawen darade mbaɗen ko waɗi fayida e nder golle ɗe ko jaɓɓuɗen hoɓɓe meɗen ko jaɓɓuɗen aroɓeɓe taw so yettima tan hay caɗele goto mbatta Sara Abdoulaye Sarr ko musidɗo moon Amadou Samba Lo ɗe Madina Gounass fewde Weltare TV Weltare ɓe fulɓe andudinema Sara Abdoulaye Sarr. Amadou Samba Lo to Madina Gounass golle ma jooɗi peewi to Madina Gounass wuuro teddungo takkusana yoni ha to galle ceerno Ba ceerno Alhaji Ba walla ni ha toon to galle Mouhamadou Ibrahima Sow hande o hulɓe kaɗo korka gonka e lawol jettika ha toon to Raba galle ceerno Guissé ha to Italie jeheten ko toon to leydi Mauritanie gouvernement Mauritanie kame Émirats Arabes Unis ene ɓeyda jokkodiral ɗum ko ñalawma hanki o jagoɗo faggudu mo leydi Mauritanie kame nanda mum mo leydi Émirats to Abu Dhabi ɓe ciifodiri ngam ɓeydude jokkodiral taw kadi o saaha wonande leydi Émirats ma wattu haqqille muma ko fate transport kame min e ndema kala taw kadi ko hakkunde leydi ndi wonande leydi Mauritanie jenganda ene jogui leydi ene hattani e oɗon sifa ɗum jeeyi sababu noon wonande gardiɗo patronat en hanki o toon to Abu Dhabi kanko on moɓe mbiyata wonande Mohammed Jeynila Abidine ƴami worɓe joomen ngaluji beele gadda ngaluji men mbaɗa ɗum e nder leydi Mauritanie wo holliti Mauritanie ene yaltiro lawol less lawol dow lawol ndiyam ɗum noon so tawi ko ndema so tawi ko yangara so tawi ko miina gueɗe mum kala ngam ƴamdemo ɓe joomen ngaluji beele wawa tigui wadde ngaluji men e nder leydi ndi Mauritanie beele wonande ngaluji cuuɗiɗi e nder leyɗele jalta ha ɓesguji leydi ndi mbawa tigui yitade hen koye mumen hoorejo leydi Mauritanie woni Mohammed Cheikh Al Qaswani joɗodima hanki o e dawriyanke on dawriyanke noon woni Biram Da Abeydi wonande kay garnoɗo dawal ɗimmal e sumgoji jawtuɗi taw kadi koye hitande yawtude nde wonande kay kanko on Biram hakkude makko e hoorejo leydi ndi ala kala ko siggita e haalullaji mabɓe kono saaha pele mabɓe kala ko yidde yuɓɓinoyde jonde kaldigal
taw ko jonde mawde taw kadi ganduɗa landaji ɗi kala ene mbawi tawtorede beele leydi ndi ene wona daɗɗudi wotiri kanko hoorejo leydi Mauritanie jolidima e jagoɗɗo golle mo leydi Algérie baɗɗo jillu mum e nder leydi Mauritanie ngam yurnitade golle ngol bulola ngol ganduɗa hakkude Tindouf kame Zouayrata beele ɓeytude newnari yangara hakkude leydi Algérie kame leydi Mauritanie taw ko lawol lessa beele kadi leydi Algérie produit mum ne wawa nadde ha yettoyo ko wayno leydi Sénégal ha e leyɗele goɗɗe kala ngam ɓeydade yencinde faggudu leydi mum no yiɗiri ni henna kala jagorɗo golle kame joom suudu hoorejo leydi ndi woni Mariam Mohamed Fadel da ganduɗa waɗi yanki jonde mumen taw ko danude plateforme mo ene wawa wadde recruté ɓen wonduɓe handicapé en taw kadi ganduɗa joomen mbawa heblede heblo ngarɗugo temedere million ko préji ugoye kiɗɗe jogori wanjede hen beele joomen mbawa wawande koyemen ko fate yoga e fannuji taw koye heblo ngarɗugo yaadugo e jamande tawno handicapé wona tan yelade wala ceede galle walla joñede société o woni ko foti wonde gurdam mum ko wallitede nde tawno moni kala ene jogui gollal e nder o aduna ha wawa hebde jobdi mum kala lewru walla wawande hoore mum taw wona ene sakki jungo walla ene fawi nde tawno fawre e fawade hen kala ala ko weeli hen haydara l'université de Nouakchott hanki o wonande sumgoji syndicat des enseignants wonande syndicat des étudiants banno toon hanki waɗi fitinaji mawɗi no fewi ha ganduɗa police hurli daaƴi wonande ɗin sumgoji ɗi jowama toon to université o ha diwa o saaha sengi wi to leydi Mauritanie koto leydi Mali paaɗen to Bamako ko ene tolno 150 en jeeɗiɗo woni nangaɓe hen 150 ko debbo 14 ko sukaɓe ɓe giwi koye leyɗele 5 takkiɗe leydi Mali kamɓe noon teeɓiɓe wonande ko brigade mo police ko on teeɓiɓe taw kadi ɓe nanga ko toon to tabakoro e ñamana ko toon ɓe mbawi nangede taw kadi nanguiɓe toon wonande ko dadiɓe ɓe Oumar Dia mbawi teɓadeɓe kamɓe noon ɓe jeeya koye leyɗele jonɗe no fewi ko wayno Sierra Leone Gambie Guinée Conakry Guinée Bissau ha fayenma Sénégal ko koyeɗe leyɗele taariɗe leydi Mali taw kadi kamɓe kala ɓe gari toon koye sifa funtede ɓen wonɓe laylatirede to mamin naw mon Europe walla mamin ɗannin mon walla mamin dokku mon golle taw koye ɗin sifaji kamɓe kalno saaha aɓe tawe e juuɗe police to leydi Mali ɓeydi jokkodiral hakkude mum e leydi Qatar ɗum ko jagorɗo affaire étrangére mo leydi Qatar baɗɗo jillu mum e nder leydi Mali hakkude makko e nando makko Abdoulaye Diop ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaaƴi no fewi kono kadi to galle Kouliba ɓe dañi joɗade général o woni Assimi Goïta ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaaƴi ngam ɓeydude jokkodiral sifande 25 milliard koppreje franc CFA 50 million koppreje dollar woni kay ko Qatar ñamli leydi Mali beele Mali ɓuura wawde ƴellidde faggudu mum taw kadi koye sifa gueɗe kuɓɓam ha e fannuji goɗɗi kala to Guinée Conakry inde makko ko Ibrahima Kassori Fofana kam wonno hooreji jagorɗe e laamu professeur Alpha Condé pollanoɗo gila tan 5 septembre 2021 kanko on noon wottuma ko borjinde jawdi ndi dirtinde ngaluji kewɗi no fewi hutorade yogay sifa ngam dirtinde ɗin ngaluji ɗine tolno e 15 milliard ko préji franc guinéen hanki o ñawore makko yani duuɓi 5 kaso milliard uji 2 franc guiné woni ko fawa amande wonde hujjiyanko makko liti jaadanen hay loppet ma noddita nden ñawore Ibrahima Kassir Faw meeɗa sellu ɗon ɗo naati kaso ɓe kolliti maɓe noddita nden ñawore goɗɗo ko Amadou Damaro Camara wonino hoorejo suudu sarɗi yejiri leydi Guinée e laamu professeur Alpha Condé kañumne hanki o yamirama nde safroy to taw koye cuuɗi safara ɗi leydi Guinée ñawore mum jogori yande ko nogas lewru fandu ndu so tawi jomiraɗo haaji paɗen ko toon to leydi Côte d'Ivoire
to leydi Côte d'Ivoire o saha gouvernement leydi Côte d'Ivoire fandare mum ko haɓade ha hande ɗi accident ji joɓotoɗi pittali e boli ɗum ko caggal directeur général ko fate ya ngara boli lesa hanki o udditi dossier ji kewɗi 16 accident gila tan nde hitande fuɗɗi jeeyi sababu yimɓe nogas mbasi pittali men nogas e nayo woni ko gañi hena ɓen sofreɓe o saaha ken tolno e nogas e joyi permis woni ko tetta woni hen ko lebbi 6 dongnata oto ɓe ko duuɓi 10 ɓe ko kaddi ngundama hay so dogna koye suuɗayru so tawi a nanggama a gasi ɗon ɗo permis jomumen tetta woni hen ko ustude toɓɓe permis ha gasa ha laaɓa to Burkina Faso ko accident musa watte on hanki hakkude kaaruji ɗiɗi waɗɗani Bobo Dioula Sow kene wona 65 kilométre kene tolno yimɓe nayo keddima hen 16 woni gañiɓe hen 11 ne tampi no feewi hollir ɗum ko dogdu sattudu no feewi wonande ɓen settiɓe e oɗon accident to Niger ken tolno e 15 joguitiɓe ko ɓe goni elminaɓe jaltina dingiral wolde taw koye pelɗodiral hakkude mabɓe armée leydi Niger e ngal pelɗodiral gonnogal e patrouille moma to nokku mo mbiyata Mosipaga noon waɗɗani tulaberi koye on région tawete kene foto wonde hakkude keeri tati woni Mali Burkina Niger ko hedde toon ngal pelɗodiral wanno to RDC Congo hanki ko bomboji ɗiɗi petti ɗen bomboji ɗiɗi noon ɗe petti koye mitin mawɗo dawrugol bannoɗo toon to Bukavu taw yuɓɓinno ɗum ko rebel M23 ha ganduɗa kene tolno e 12 neɗɗo mbasi pittali men 50 neɗɗo mbawi gañade hen horeji leydi Congo woni Félix Tshisekedi erima hen walani ɗum ko rebel mo M23 e wallitiɓe Rwanda kañumen mbaɗi ɗum ɗon to Cameroun kene tolno e 168 cuuɗi Issa Iyankoji tawiteɗi to Yaoundé kañumen gudda gam teskede ene kewi dille no peewi ene kada yimɓeɓe ɗanade jamma ñalawma soɓe juula ɓe juulata koye micro ji mabɓe e bafloji mawɗi no feewi hewɓe kolliti ngala e jaam noppi kala cokki ɗanta ko jamma ni ñalawma laamu ngu ƴetti pelitala uddude hen ko heewi no feewi to joolam jaɓeri Turki oɗo saaha mo gonɗen chef de kurde erima kanko ɓiira Abdoullahi Octal erima wonande pirtugol taw ganduɗa ko dental PKK darnal ngal ko ɓooyi kono kadi o erima harbiyankoɓe makko nde joƴƴinta ɗi fetelaji kala hande o hare gasi e nder on diwana ha laaɓi armée Israël hanki holliti waɗi échec total ɗum ko jeeɗiɗi octobre 2023 ɗum ko caggal nde commande Hamas Gaza ummini fiyande ha derguiti hen pittali kewɗi no feewi hande o sifande ɗaminare hakkude Volodymyr Zelensky hoorejo leydi Ukraine kame Donald Trump hoorejo leydi Amérique ko fati banggue min ɗum ko ñalawma hande o on noon question beele ma o jaab jaam hakkude Russie e Ukraine walla ala ngal namdal e ngol jaabol ala kala ko jabti hen taw joolam jaɓeri ndi garaten koye musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj to leydi France ha toon to leydi Mauritanie. en calmitima Sar Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabaruji men ɓurɗi tengtude e joolam jaɓeri e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi hono France toon dey ene wayno hono ñawurdu mabɓe tawde ko fati administrative wawi kay waylude hono arate tawde ko préfectoral taw kadi koye chantier mo autoroute badno toon nodduteɗo A69 badno toon tribunal mabɓe administrative mo Toulouse wawi woni dartinde ɗum ñande alkamisare nogase jeɗɗiɗi lewru colte ujunnaje ɗiɗi nogase joyyi ɗum noon ko wiide kay oɗo chantier mo A69 o ene wayno de o dartinama e oɗo saaha ɗum noon ɓe mbi wonde ngol ɗo woni lawol ho garol ko wayi ni ene waɗe kay taw ko laabi batteɗi ni ene dartine e ko wayni ko ɗum noon ko lawol garlol wonande ɗum toon ene wayno oɗo chantier noon ene wayno o wawi kay hono dartinede kamɓe noon guila adan ɓe mbino wonde kay maɓe mbawa kay noddude wadde hono appel matama kay oɗo chantier ma waw hono dartade leyɗele dendude Amérique garduɗo hono leydi ndi wiide ma ƴettu hono aranimo kay e feere hetere pol gam kay waylude visa mabɓe e ɗum ɗo taw ɓe jogo visa taw ko spécial taw ko oɗo visa d'or woni fandarde noon ko wawde kay wadde kay
hisnude ɗum e oɗo taw ko visa e wawde nawnande ɓen joom koppareje en aroɓe toon ene liggo e nder leydi taw kodi ko janiyankoɓe ma mbaw koye jogade ko wiyete une carte verte ko ɗum noon taw ko dañoto ko permis de séjour taw kadi ko légal toon to leyɗele kono dendude kono Amérique ko ɗum woni fandare ɗo ha hande toon to leyɗele kono dendude Amérique caggal nde gardiɗo hono leydi hono France yillino toon e nder yontere kono mayde nde Emmanuel Macron oɗo noon oɗo saaha yilli toon kadi ko Keir Starmer ko gardiɗo hono jakorde leydi hono Britannique ɗum noon yeehi toon ɗum noon toon wasi toon wonno ko ñande alkamisare nogas jeeɗiɗi lewru colte ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi ɗum noon mo waw kay jewtidde e kanko Donald Trump ngam kay artirde deƴal to leydi Ukraine hakkude leydi Russie ɗum ɗo noon taw kadi wona leydi Russie tan haaldete alay saago ɓe ciftoren leydi Ukraine ɓe ciftoren kadi leyɗele Europe ɗe Russie duuɓi sappo ko oɗo lundiyanke Boris Nemtsov warano ɗum noon ene wayno kanko de o jeeyano koye ɓen ɓurnoɓe lulnade Vladimir hono Poutine ɗum noon kon ten tigui o wara toon ɗum ɗo taw kadi ko bal o fella no koye e wonno ko ñande nogas jeeɗi lewru colte ujunaje ɗiɗi e sappo e joyyi e nder pont e nder oɗo centre capital Maurice ɗum noon taw kadi ko o mo hedduno tan e yettade oɗo mir Kremlin taw ko métre uji tan kanko noon ene wayno dey hono lundiɓe noon ƴetti pellital ɗum noon ko mawninde kay ñalawma mo wurtuno e jomum ko e siftordemo e wiide wonde ha hande kay ene lundi Sarr Abdoulaye Sarr ko ɗum ne de togguɗen jolam jaɓeri e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko mo Sandogo ngam weltare a Yawut TV. Alassane Oumar Mbodji gorko mo Sandogo golle ma jooɗi peewi kumpital men e ɗemgal Pulaar kikiɗe hande ɗum ɗo hen wonno ko arano hen ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehili moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko Saydou Abouba tekki malaki jaam ñalawma janggo man ketto musidɗo moon Haali Abouba so tawi ala ko faali yo jaam Allah hiranen.